Nyalomare alarba sappore lewru nayabru hitande ujeɗiɗi no gase nayi lattake ɗum nyalomare julde sumaye ha leddi Cameroon e lesɗe goɗɗe. Julɓe taweteɓe ha nder arrondissement Jowaɓa berniwol Douala fattude Bona Moussady e ko taari ɗo yalɗiri kadi ha daldal parcours vita ngam nafila nyalomaje ɗeɗo. Ɗuɗɓe taweteɓe nder nokkuje ɗeɗo yalɗiri ha ɗo kadi be seyo ha fajirare ndeɗo. Lattake jamdi 8 be reta bana no ɓe andini ha taskaram nafila wakkatire nde yende harki be fajirare ndeɗo. Nder ɗuɗɓe yalɗirɓe ɓeɗo reni liman julurde maunde Bona Moussady Imam Iya Usmanu yotti e bo kadi larugo yende ɗo harki fuɗɗi julugo. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ɓawo silminago liman hosi hubba. فإنها أول ما يسأل عنه العبد فإن قبلت سائر العمل وإن رد سائر العمل وأدوا زكاة أموالكم طيبة بها نفوسكم فمن أداها فله البركة. kati ha hubba liman wasi julɓe naral e famtotiral ha ɓe ngoni fu nder lesɗe duniyaru. Keɗiten liman Iya Usmanu liman julurde maunde Bona Moussady nder arrondissement Jowaɓa berniwol Douala. Yetti mon mi wofni mon mi yetti mon e mi jaɓa e Allah jaɓan men kuuɗe meɗen en suumi dow jam en juuli bo dow jam en ɗo tora bo jamirawo subhanahu wa ta'ala waɗi men nder jam. Woodi yimɓe ɗuɗɓe ɓen wondine boye muɗum ɓe heɓay ɓe suumirowani ha hande ɗo en heɓi en suumi en tore jamirawo Allah sen ɗo jaɓan men salihin to suumay sali bakin lebbi jeego ɓe tora Allah jaɓana ɓe Allah sen ɗo jaɓan men Allah hollu en kitale ɗuɗɗe Allah hokku en jamu e juutal balɗe Allah hokku men bo jam ha leddi meɗen tabbitinu jam ya rabbal alamin. E non maire arrondissement Douala Jowaɓa yalɗiri kadi o hofnotiri be liman waɗan ɗum barkada sallah waɗani julɓe fu barkada sallah e non fodde ɗum sankite ha ɗo yende mapindire yoofi bangi e ton ɗo barkada sallah mon.